إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أعاذنا الله من الضلالات والنار يا رب العالمين ديري رابين جتي الله شنيدو سبحانه وتعالى مبترين إن دوت بينغام كدوت إن وسويجي الله شنيدو بيدي النبي جم صلى الله عليه وسلم غابرين بماجي دنيا من بلاهرة من Allah fondu en be heda godi e be waylugo ngendam men ngam nanen gabgol duniya men be lahira men to Allah cenido muyi en gidi ngewtanen mawdu chembin ga habi adama wete mawdu tele tegal dum derirabe ha majum bi adama ju fudata denna dum mawdu gauri fudan ha ngesa en ondara no remobe tefirta gese goddo aynan yakeji gese dum hunde andande ngam ha gawri bondi naftori wurto ha der gese man kala fifuni bi adamajo o fudata kanko enen do en pudayi na halis di ngurtiden na bibbe ledde bodimi en ha bibbe adama en ngurtiden lawol gadowol bibbe adama en be lato be gona be barkante en man dum lawol tele bibbe adama en derirabe kala ko mari yonki fu yidi salite an ko woni te an maana dum mobo dotto ngam zurriya majum jinsi majum lutta e amma jomirawo subhanahu wa ta'ala o wi wa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila aya do holli bi adama burni bi adama burnama do mobgal tege foji Allah cenido nden kala tagale fu te'an bi adamajo bo o goto der tagale Allah o te'an amma Allah sindi yakeji mako nyamgo bi adama fere be tagale luttude danago mako fere be tagale luttude yargo e nyamgo mako fere be maje e non teego mako bo fere suno mako warantamo ukko dato ban dabbaji luttudi kala de bi adamajo dirti o warti tegal mako ban tegal bamde tegal mako ban tegal bali ban tegal tana julbe nden kam o wonnorama duniya mako be lahira mako fu sai ko Allah handi ngam man en pinto en tele hakilo noy hani gonen be majum bela en keban lesde bodde awen bo lattinen en godi wato bendalloje bo bodde wurta lesde majum az-zawjiyya sunna min sunanillahi fil khalqi wat takwin teru godum dum sunna Allah cenido herwato tagugo be latingo وهي عامة مضطردة لا يشذ عنها عالم الإنسان أو عالم الحيوان أو عالم النبات تيغال دوم دوم هوند هوند تيرينديند توكيند كالا جنسي فو ولا كفال جورتي تيروغو نابي بآدما نادباجي انا فنغو حتى لأتنا ودي غوركي بدبي بمبيين دي بنوهي كي غوركي كي بو دبي نون دوكوهي كي غوركي كي بو دبي أسي تغالي اللي چندو فو wadi ha majum wodi debbum wodi gordum den terugo man dum sunna Allah cendo muttarida fi jami'il awalim jomirawo wi der qur'an sappago hagigawol goldo wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun kal her kala hunde fu min tagi zawjayn teri dirajum non edidi wodi debbum wodi gordum bela on gaziton be majum Allah cendo wi aya god ko wi سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون آية كابو سبني بانكو آرتو كهولونو كلا هون دفو الله تجيها ماري الأزواج كانكو جومي راو سنو يوناني مو كانكو تقود واتو نوني جفو وري دبون بيغور هر كلا هون دي كوليس دي فودنتا مما تنبت الأرض هر كوليس دي فودنتا نونون وري دبون بيغور ومن أنفسهم ehir bibbe adama en wa mimma la ya'lamun e hatta kuje den anda bo Allah wodi debbum be gordum ha majum wa hiya al-uslub alladhi ikhtarahu Allah lit-tawarud wat-takathur tete tirgo do kanyum woni yahardende Allah cendo subi
ngam bibbe adama en dimdimtira be lawol man be besdo bo ha jinsi mabbe wastimrarul haya ngam bo ngenda mabbe dogo badan adda kulla zawjayn wa hayyahuma bawo alla cendo sirini debbo be gorko bi haythu yaqumu kullu minhumma bi dawrin ijabi fi tahqiqi hadhihi alghaya debbo be gorko fu goto pat o don daro huwa hunde naftunde ngam gasnugo ghaya wato haje mo jawmirawo azza wa jalla wadi alla cendo wi der qur'an ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha ya onon bibbe adama minon min tagi on diga debbo be gorko gorko wete adam be debbo wete hawa alla ta'ala wadi annabi adam kam tagamani nun bibbe adama bo ngurto kanyum bo be lawol tetetirgo debbo be gorko tera bibbe adama en famar be ngurto mauna ben bo tero ya ngada bikkon pamaro kon bo mauna mi sunna alla cendo wadi jawmirawo cendo wi ya ayyuhan nas اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا آية كابو سبني بنكين اللي چندو بي كل جو مرا ومون انتا قدون هر ينكي غوتي وتاقي هر ماكي بو دبو ماكي ويته كوري رو غوركو رو بو دبو نين اسنكتي هر دبو بي غوركو ماجوم rijalan kathiran worbe dudbe ngurto her mabbe woni sa'an be rew e bo dudbe ngurto ha teru e majum walam yasha illahu an yaj'al al insan ka ghayrihi min al awalim alamu yayi wad go bi adama ban luttudum alam ji tage foji goddi en bino kala tagale fu tetetiran amma bi adama kam alamu yayi accugo ban dabbaji man yake o muyite go fo tera ba dabbaji alla mu yanay monon alla acca suunoji mako to di ngari di njaadi di kippo e di kippu fi non di cakkino haa di cakkini fu non alla wadnay bi adama banni wa yatruk ittisal ar-rajul adh-dhakar bil untha fawda la dhabita la alla accay haaje debbo to ummake haaje gorko bo ummake be kawtirano be kawti fu be teeri to be ngidi be teera je minti joyi to minti chapantati to nyalde to ndubu walla no be ngidi fu alla yofanay bi adama en kam ngada banni majum بل وضع النظام الملائم لسيادته الله ودي نجسبودي ليباناندي تدونغال بي ادم بي ادم او هوند تدوند لاول تيروغو ماببي لاول واتو لاتاغو جنسي ماببي نو هاوتيرتا دو الله ودي لاول مان غول كيريغول والذي من شان ان يحفظ شرفا لاول دينوول تدونغال بي ادم ويسون كرامتا لاول دينوول بكرامه بي ادم o humtan haajeji mako bantagale fu amma karama mako memaka nedda ko memaka e bo ko ha angu teddungal mako do lutti wala ko memi be hojugo lawol gol Allah cendo wadi faja'al ittisal ar-rajul bil mar'a ittisalan kariman o wadi hawtugo gorko be debbo be chonotira do chonotirki botki mabniyan ala ridaha chono tirki man kido mahi do yerdu e debbo wa ala ijabin wa qabul e bo do yamgo e yerdago dum do Allah wadi hidde ko tegal gal lato wa ala ishad be sednu go bo ala anna kullam min huma qad asbaha lil akhar goto fulatanake latake mu oya dum do Allah cendo wadi gaidaji di yimbe tokkoto dum ha tele to banni jomira wadani suno bi adama lawol denangol nanema bi adamajo mite an dum na kanko yidi dum dabiya ma kan yidi mite an man to gorko mi yidi teego bo nangida ma ko dole ma ko dabiya ma ko wiyata mo mi yidi teego jonta ko be mbol wanay debbo man wonde o tammi matu go o wolwiyo be o jeedi fu jonta kam o yidi teego gorko bo non wonde o tammi matu go mi yidi mite a dum dabiyaaji gondi ha bi adamajo debbo be gorko yo lawol dabiya man no gol humtirto haaje magol Allah wadi lawol kolangol nden daygol bo Allah reni dum to tegal walano goddo ya sakkina ndiyam ha sakkini fu o danya ngel do fombina ngel do toy yimbe ummo wala andudo bi wala andudo baba mum ni be gonanno to Allah wadai no tego kam mbala ngai andi yata baba mum tokko na wala ngai yata bappa mu dum andido bappa mu dum wallondira wala dum don tera dum don danya amma bikkon man kon chankiti kon bikkon kon gala asgol bikkon kon gala bappa kon gala mama kon gala ko moy to ngel heyi hore magel ngel heyi to ngel haybo ngel wata ngel wati fola goddo magel bibbe adama kam Allah yidi naybe banni bi adama o lato nyande dada mako e baba mako chorotiran do lawol man andangol
yimbe debbo be yimbe gorko do andingol sede be don andingol den gorko do yerdi debbo do yerdi bikkon mabbe man be ngara be do be mbiyan lenyol baba mabbe do dum waani amin waani amin lenyol be do bo waani amin waani amin do do Allah cendo andi dum wadan de dirabe Allah ren en so an en hameden do nokkuje godde kam jokkake dum do maju jonta ba ha Europe ha nasara en yimbe burna funa wala goddo tawta bappa mudum bappa mako tawta wata dum to habdi o andi dada mako be kawira e mako to dum wadake to dum wadaki bo khalas dada mako danyamo e danyimo fu ndiyam ga dame lowi dum dany anda bawo to o danyi bingel majum khalas o yara ngel pellel rabbaku nanema o huwan kude mako ba gorko non o ya hokkabe mawna bingel man dada on ma sawere yalta ngel de wore bi adama latake hunde burnde yebego jonta duniyaru wondu ha men du ndu jori ndu wi ndu indi fera ragare man handu fergo yo ba europe en pergi man non ton dum ha doyta yimbe garta wala bappa moy woni jurumdo ha duniyaru goddo mo wala e dari tawen dum bi adamajo ban mada bappa wala mama wala dum goddo be biata ha lekki ngurtiminago kanko ha lekki o wurtiman non wala woni to Allah yide nay bi adamajo banni to en tawi bi adamajo man na o jurumdo to en yammi mo ni moy bappa ma mi anda baba mi anda e anto ngurtida o anda to laari puldel gon yo wenda ha ngel do khalas o haadi don sifaka Allah yide nay bi adama en kala to ha mudu den ummatore julbe riwan sifaman yurminan bi adamajo gono ha non majo to do kam en bolwani hala tegal dum nane masid wada na dum hunde to goddo te en bittele gatta kam sito en bi yargo ndiyam bo watta bana don ka do sarwata ko ma kanga kan ka wete ka wadi non da biya ma man yidan ndiyam man sey jara ndiyam man bo biyaade ma to don ka wadi ha mako ndokken mo mbiyen mo da ha ko welko ittanta mo don ka mako nda mbusiri do mbo beldi ittanta mo don ka mako hatta nandu dum be ndiyam ben mo nda mirinda ittanta mo don ka mako welino ma don ka ittata ko sey ndiyam man da biya ghariza jinsiya do bo to wari ha biyaade ma debbo yidan teego mbiyen mo nda limje bodde ittanta mo haaje teego majum nafata mo nda suudu be taladi nafatamo gorko bo non mbiyen mo lama nafatamo haaje mako do sey to haaje man gan mal mal ga wadi to den teego man dum hunde dolere bibbe adama en gidi cali be tean be gidi be cali be kautan e gam maju wodi haaje men be famgo laabi diye hani bibbe adama en tokkoro be tera gam keben lisdi bondi awar leji letto boddi bendalloje bo gona bodde barkanteje naftande arten tawon ndaren sedago her laabi kalludi teyirta non diga zaman islam waray al ankiya allati hadama al islam tele de silama yirbini nden bibi adama kam teran fakat yidi sali nden kam na ko shari awaray bo be teran kam e nden ka wodi tele be gadanno tele man yesu silama silama wari yirbini tele man wikanje kam tade gade famin dhalik nikahul khidni wodi ko mbeta nikahul khidni tegal waye ko ni kangal bo tegal sirriwal bana teru be kalkal amma kambe kambe sirri kambe kam yimbe pamata be do teri to jemma jengi koyde kosde tayri debbo man yaha gorko majum to bade ke wedgo nyibre do usto o huta do ni kawul khidni ta baba en mabbe pama ta hamma fama be do teri be do ngada bana teru be man gatta amma inde magal nikahul khidni kanu yaqulun zaman jahiliya be biyanno mastadara fala basa bihi to suudake kam na wala aybe wa ma dhahara fa huwa lumun amma to wangi kam na dum toskare ni mbiyanno ni wato to dum wangai kam na do ka wala gacce amma to wangi kam na ka dum lesdam ha nay wadego do wiyete ko Allah cendo e der Qur'an wala muttakhidati akhdan tate e bo rewbe al hali be jogitibe wayiraabe wayira e bo dum gorko mo o teri be sirri kambe non ngidi wala sedobe wala walo en wala sadaki sadaki on buray o jabande jemma wadi fu wala asawere to o do tokki ya non amma tay himbe ngiyabe bo ni amma sadaki sedo en walo mako wakili jogorko wala do e biangal nikahul khidni dot jurdo teri be magal islam wadi tappite gal man jawmirawo nasti der qur'an na dum tegal gal bi adama jaba tawda dum wa minha nikahul badal don der magal bo tegal battudi nongal way kangal bo yesu islam gal wonno wa huwa yaqulu ar-rajul lir-rajul inzil li an imratik wa anzil laka an imrati wa aziduk o do wodde bo boddo ngardudo wala derke o bo mudum nayejo wala bo nyiddudo o wi'a mo useni ndokkami debbo ma do jippanoda e mon bo jippane mo mi takkane kadi batoggoje be changetago
ni o takkana mo kadi to kordo goddo takkanta moto dum cede be an dum tegal andangal zaman jahiliya wane sanji be wane debbo mudum o takkani mo bo ngam debbo mako boddo tegal man sa islam gal don no huwa islam wari wilingal to e ban magal non bo nikahun nas alyawm tegal gal yimbe terata hande yakhtubu arrajul ila arrajul waliyatahu aw ibnata gorko yaha muyoya debbo her walojo mum be dokkamo be gerdo o wada sadaki o ta do bo tegal gal donno silama tabitne gal kangal kam kangal lutirden wot wanikahun akhar tegal gongal bodon kana arrajul yaqulu limraatihi gorko wi'a debbo mum idha tahurat min umsiha to hayli al adama ko wari o labi gori ko wi'amo ya waloya be wane leñol teddugol gol be ngirta dum teddugal wala ngarol ya dede al adama ko wari taydo alama wad goredu kam sai nyalde man den burta wadgo to wi'amo tokka asawere de kam yago hawane ngam yidgo debbo mako ma reda ha o yaman banagge go debbo mako warti to wodi awdi nay o yidi fu o yerba nagge mako nge hollinoya to nagge man wawa irin nagge ngedo man awdi nay mako canjo yo o yido sanja awdi bikkon mako kadi tegal man gal donno silama taptingal wa nikahun akhar tegal gongal bodon jahiliya donno maringal silama taptingal yashtami'u rahat jam'are hauta ma dunal ashara yimbe be ngadai sappo be ngara be kawta be nasta do debbo be patbe andi dum debbo mabbe be nasta o nasta wada haaje o wada haaje be fu be do andi kam fakat debbo do dum be do gondi be mako kulluhum yusibu moy pad wara wopo debbo majum walda be mudum fa idha hamalat to debbo o redu wadi her mako o dani nyalde seeda ngadi asala ilay mo jowno be ngara bana dum wato tigelawale go be ngaro yakadi kambe hawtune be mako fu falam yastati rajul min an yamtani wala poddo salago moy mo waray be fu be seedi be be kawtu e do mako bido waray fu be accata dum anbo ajado e fade garabe kawta to be kawti hado debbo do fatagulu law o wiabe qad araftum ma kana min amrikum non andi ko ngadu denna be mbi oho wa qad wala o danyi bo den o wiya fa huwa ibnuka ya fulan der be fugo wiya wane bingel ngel ma debbo go wiya mo ni to sammi man ahabbat bismihi o wiya mo yidi pat be inde wane bingel ngel do ngel ma khalas bingel warti ngel ma ko duniya fu andangel ma ko bo tegal man gal don no wade amma hande kam silama wargu annabi sallam be sharia tegal man gal yirbi to irin ma gal do nanduma gal do lutti jotta bo goddo wonda be debbo to wondi be debbo debbo man danyanamo danyana hore mum kadi na tegal sharia wala to danyini o wi'a o indan bingel majum nanen be do inda wane wari indugo bingel mudum chaka julbe bo wane wari indugo bingel mako to na don wondi be bi wane man bi ko wari indugo walla dada mako en fungara inderi majum bi bi yibe biyata to be indi o yaw wi'a wadi wato o anditi bingel majum be jaha babal dereji be ngada bingel man do be gerdo tiringel mako iri magal kalkal be tegal jahiliya man to ngal do bo ngal donno sharia silama tappingal wanikahu rabi tegal nayabal yajtami'u nasun kathir yimbe dubbe be kawta worbe fa yadkhuluna ala almar'a be restan do debbo do kabe kawta be fu ko moy waran fere mum non baade debbo man kam nanema dum bewa wala mo hadata gardo ha ma ko fu nasta non kaw ka wala gorko mo mako ko moy wara rufandi yam mudum dilla to do ka o wiwa hunnal baghaya kambe wete bordel en marbe alamaaji andadi bordel en halesde godde do maril alama mum to goddo salo babe tiggata babe mbalji derewol ni be palado debbo fodi alama mudum je heptinta goddo bordel je do ha pellel ngel do to ni man e ko alamaaji ngala bona yimbe andi jonta bo fattude fu yimbe andi wane en don jodi kambe woni wadobe ngal to gardo bo fu heban be wada ko yidbe mabbe fama arad dakhala alayhin gidda fu nasta do mabbe fa idha hamal irin o do man to redi wa wadar o dani jama'u laha be ngara e mopto kambe go wa da'u lahum bil ghafa be ngadda wete be al ghafa wodi marbe andal ghafa no biyata be wato kambe majum be keptan moy dani bingel be ngara be tijjo bingel be ndara tinde mum be ndara tinde worbe do gorko fu yidi bingel ma lattugel mudum be ndara kelni kosngal be ndara didi jungo be ndara sedda go be biya bingel ngel ngel wane to be ndari baba be ndari do ni to ngaba wadi kambe gafa en majum be ngara be cende be bingel ngel ngel wane sibe kawta bingel be nda baba mara kadi tegal man gal wadi ni non do bo gal do no zaman jahiliya do kam pat en bolwani tele de donno sharia islam wari yirbini de acci gotal lawol gorko be debbo be kawti be teyi kam jotta kam gol gotol gol sharia wadi gol luttudi kam fulabe man bili
فلما بعث محمد صلى الله عليه وسلم بالحق النبي نلدا بغونغا هدم نكاح الجاهليه واتو ويربني تيغال جاهليه كمفو تيلي مودوم كامبان بيلي سي تيغال غال اندودن هاندي غال وهذا النظام الذي ابقى عليه الاسلام جسبو دي سلاما لوتيدو لا يتحقق الا بتحقق اركانه تيغال مانغال غونغداتا سي بي غونغدو ركنوجي ماغال يامغو هوكيغو hande watu sedoramma en wa bi hadha yatimmu al-aqd alladhi yufidu hilla al-istimta' nda do habode dagnanande gorko weltinorago be debbum debbo weltinorago be gorum do to wadi daga kebe beltinoro fodde hajeji pe otodi habi adamajo to hakkeji wajibiji gondi do debbo be gorko be majum dilismorto hasilama kam ni andi hande bangudum dum kam silama bari'un min kulli dhalik silama andad silama kam gotel andi wani do goram debbo o hakke don do mako o bo be dum kore mum hakke don do mako kam be lawol gongol sharia andi to do en dari tele latinode donno silama e wari yirbini de silama yirbini de man yirbini kitamaaje de don kam ko wajotta de do kuwa de don kuwa kanje buri hewgo do duniya burna duniya ruf kanje terata ha julbe kam na kanje amma heferbe kam jitta bo kanje e mari akthar ma fu do maaje woni e julbe bo godi jurmaaje don tera be be silama dampi ittimaajum be marabi kon bikkon man imma kon jodo kon taa kon kon gudita kon leñol kaaw non kon mari bappaka wala kon do jodi non wala bo kon lettonaane ma on man wi anditi kon jabi dum bingel mudum tanko dañi bingel man o latu ba jahiliya man gadanno haala kam na dum bi ko baawo man do ndaren hadise ji be ayaaje be yide ko ha Allah subabe ha Allah teego man dum sunna mabbe wala annabo en do illa be godi zuriya jawmira wala gad arsalna rasulan min qabli min nilnilabe ko artima waja'alna lahum azwajan wa zuriya min gadani annabo en nilabe man do be godi bibbe be godi bo rewbeji mabbe hadith al tirmidhi gol abu ayyub radiyallahu anhu o wurtini o wi arba'un musnad lil mursalin nay her sunan nilabe do woni al hinna der sunan nilabe الحناء والتعطر والسواك والنكاح كوجتت ديدووي واتو فيلاي غودووي الحناء فيناي غودووي الحياء تو حناء ما نالله نالله دو دي سنن لابي اورا غو ودا كو اورتا اي باندوم سنن لابي سواك يولي غنيوم لابينا سنن لابي والنكاح بتيغو نيمان تو ان جانغي دوم بيا والحياء بو سمتيندي دي سنن لابي وني تيغال مان لماما دي سنن موبغال نلابي الله شنيلو ndego jawmirawo wadda tegal man do dum der modje mudum mawde ba jawmirawo cendo wi wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada warzaqakum min at-tayyibat alla limi tegal man der modje o wi alla wadani on ha ko e modon rewbe be tewon dum ndanyon rewbe be mawna o tiabe o wadani on bo her rewbe man bo bibbe o wadani on tanirabe o riski on bo cenidi ko nyamoton alla limi tegal man der modje mudum mawde ko sollata bi adama jotea ndego jawmirawo cendo o wiirategal man dum aya der ayaje mako wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun alla wadi tegal man dum aya min ayatihi subhanahu wa ta'ala o wadi o wi woni ibgoy ayaje mako kollande bawde mako endam mako do bi adama wato o tagani on her koye modon rewbe teriraybe tewton dum nde itiron be mum ha o wadi hakkunde mon yidi yittirgo be endo tirgo inna fi dhalika la ayat liqaumin yatafakkarun nda dum do dum ayaje kollande bawde alla endam alla her bi adama her yimbe taskitobe maranumo to kadi wakari taraddadul mar'u fi qabuli zawaj ndego goddo lorti lortinan bangta bang bangta bang o hultora o jodo non o hulan bango majum tammi yo o hulan bango majum tammi yo gomo kuje dudde masin to ban nyamnu goko nandi e mudum Allah subhanahu wa ta'ala den yeccitinimo fayulfitu alislam nadharahu ila anna Allah sayaj'alu azwaj sabilan ila alghina Allahum pitimo Allah wadan tegal man dum lawol jeynitare tegal man lawol jeynitare Allah wadan dum to adam martaraddudu ha tegodo teman jawmira wadan tego man der asbabu rizqi wa sa'a sababuji risku sababuji bo fechare wa annahu sayahmilu an hadhihi al a'ba
nonnon bo Allah cendo eftanan mo cadeele majum beddanan mo sembe bawnan ngam rondaago wato wahalaaji tegal majum Allah wi der Qur'an subhanahu wa ta'ala wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim tene jawar en mon rewbe be gala worbe tene dum worbe be gala rewbe bo tene dum wato e salihien modon ibgo e jiyabe mon be horbe mon in yakunu fuqara to be goni be talaka en yughnihimullahu min fadlihi alla risko be jeyinta be her mojjere mudum wallahu wasi'un alim alla wadi tegal man dum lawol gol riskin go bi adama lawol gol fecinan go bi adama jo wa fi hadith at-tirmidhi an abi hurayra anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala thalathatun haqqun 'ala allahi 'awnuhum annabi jo sallallahu alayhi wa sallam ngam susdin go goddo o ta hollimo yimbe tato alla wajibini do zatin wallugobe yimbe tato alla ho ani zatin o wadi wajibi wallugobe al-mujahidu fi sabilillah والمكاتب الذي يريد الاداء والناكه الذي يريد العفاف بي ادم كونو وحلاول الله الله ولنمو ماتشودو ولا كوردو بينديدو بي جاوم او يدي او هوكا ها او ريمدا الله ولنمو جيدو تيغو واتو او تيي غام ها او نانتورو او اتياكو الله تشندو هارميني كانكو ان بو جاومرا ولنمو الله يفتي ولنمو النبي صلى الله عليه وسلم فيلان بو تو انداري غيندام ييمبي نون تاويتين جونتا دارين wuro men go be chalaje dudde do be galare be chalaje noy mari ande wuro do be gala nisba da'ila jiddan jiddan en biyan no yo o do be rewbe sefnan holtinan kanko hanay o marasare o billo no foroy ngam dongal jurdo mako o bodo jodi heba boro temere nyamo ya restaurant temere jene nyalde suyi temere tati wakati fu o warta o jodo to hanne o marasare kankam pentande nga wala dongal wala isra mo hokkata dum wala bingel o yarta l'hopital kanko o do jodi sey limce mako passade tan amana wala sare en tawata mo don marbe motaji pat ha der wuro do marbe rewbe mari dum marbe chalaje pat man tan marbe teddungal on mari dum amma ben be taayi ben kam gala dum aksuku numo yimbe na kan joni kugal Allah cenido tego dum sabu rizq na dum sabu talakare tego kam Allah solni bi adama hamum duudi heewi goddo mbiyen waane do na wala ko o woni yimbe na o budare Allah hande mo giya o teyi baaw duubi jotta mo na dum kanko sam na kanko sam o warti dum baba saareje jogido iyaluuji barkidido tegal o waranta mo dum gorgi mako mo tay kam tawa do hira hanane man tan ha jotta ko mari ngam dume barkategal man ba Allah cendo wi e ba annabiijo mo wi sallallahu alaihi wasallam to dede ko sollata bi adama almar'atu khayru kanzin yudafu ila rasidi rajul kala ko Allah wadi gorko maran fu wala ko gorko marata bura debbo o wodi mota o wodi sare o wodi limce o wodi o wodi o wodi o wodi to be mbiyay debbo on der ton ka wala ko o mari o fuddayi ma aran kam to o maran mardi gorko on di wona ha mudum kam debbo woni go bawo man jokka kadi o be sare o be ko o o wodi dum do bawo man dum warata amma debbo yimbe to jaman nedda ko biya do be arte mbi o be debbo na to mbi o wala ko be limte mbi avion o mari bo avion man gal do daso da wala darja wala debbo su timmi yimbe jeedo tan be andi o goddo na na goddo der mujtama wala ko he to be ngidi ardingo be ardintamo holare goddo habe pilde kay wala debbo do o hunatamo ngam dume soyinde debbo man dum soyinde karama wod ko ngakkirimo masin rawat tirmidhi wa ibn majah an thawban radiyallahu an qal lamma nazalat walladhina yaknuduna adh-dhahaba wal fidda wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim ayat do jippi der qur'an qala kunna ma rasulillah o wi min donno hawtade be nelado allah her yoga jahale mum se o wi sahabo en mako unzilat fi dhahabi wal fidda aya man do kangedi be chardi mo watta zakat do wolwani falaw alimna ay al mali khairun to min andino jawdi ndiye kadi burata wodgo min jogito ko luti kangedi be chardi annabi joybe ko hani maron kam lisanun dhakirun wa qalbun shakirun wa zawjatun mu'minatun tu'inuhu ala imanihi adaban marakam marku jededo demgal inno wal allah istighfar zikri salatu annabijo demgal innowal be bernde yettore do ko hebi e debbo muminijo ballo ma do dinama mara debbo muminijo ballo ma do dinama
وروى الطبري بسند جيد عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أربع من أصابهن فقد أوتي بخير الدنيا والآخرة ناي دوكادو دي هوكاما دنيا خير مودم بلاهي رفو قلبا شاكرا ولسانا ذاكرا وبدرا على البلاء صابرا وزوجة لا تبغي حوبا في نفسها وماله برل يكتوري دمغال إنو والألا بندو منيورو دو مصيبو بدبو موادنتاما زنوبا يرهور من بهجو دي مفو داني روى مسلم عن عبد الله بن عمرو بن العاص أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الدنيا متاعها المرأة الصالحة دنيا دو دم بلتناري باكم بيتن در قرآن أما بور دم بلتنار دنيا فات دبو صالحي جو debbo salihi jo kanko woni burdum beltinaari duniya wa qad yukhayyal lil insan fi lahdha min lahadat yaqadatihi ruhiyya ndego waranan bi adama ndika waccatego man o jodo non ndego du wardana mo gallawol dina kanko kam ndika o jodo on rewa alla tan faggol aljanna mako o ummo nafa jemma o sumo nyaliuma o luncito rewbe fofta sungula rewbe do ma waran billa mo harewgo alla cendo ndego du waranan bi adama banni ko islam bi o do man goddum wadoy dum na la fa yuallimu alislam anna dhalika munafin li fitratihi islam wi amoyo dum habgo be hore ma ngatta fitra dabiya ka alla wadi der maada on gidda habgo be um awan habgo be duniya fu am hawata be dabiya ma innu yidi habgo be dabiya ma ko tayara ndiyam tan o wawan dabiya ma ko yaraw handiyam alla wadi amma kanko yido haba be dabiya ma ko wata naw jaro ndiyam dum mumkini jumna hebo to wado wattako to islam wi'amo ko ngatta do dum habbo be dabi'a ma kabanta ta habbe dabi'a ma awalan ko wi'ata mo he habgo be dabi'a ma ko man do o wawata dum wa mughayirun lidini edum ceddum be dina ma ko bo wa anna sayyid al-anbiya jagordo annabo en kanko buri yimbe hulgo alla kanko buri wato yankinare kanko buri fitnago duniya kana yasuma yuftir odon sumo odon yewa wa yaqum wa yanam odo nafa jema odo dano wa tazawwaju nisa odo tiyaro be bodo annabi jole salam kulo alla kam ha ma ko dari to e amma o sumo to ndego o yewande go o dano der jema o ummo nafa bo o tiyan bo rewbe rawal bukhari wa muslim an anas radhiyallahu an qala jaa thalatha rahtin ila buyuti azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam yimbe tato ngari ha sare annabi jole salam ha rewbe mudum yas'aluna an ibarati an-nabi be ngari yamgo no annabi yo rewirta Allah ngam be dewa dewal ngale annabi jo mari ha sare ngal judde kabe do ngiya dum e ha sare bo ko annabi jo watta falamma ukhbiru be mbibe annabi yo don nafa o dano nda be kolli ko annabi jo wadata kanahum taqallu hande mbibe ko annabi jo watta mbi kaydo ka famdi faqalu be mbi wa inna nahnu minan nabi no ngadu be annabi jo enen kadu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi o jafa do ko arti be ko handi ha tarkul awla mako goto wi min kam be besdan amma ana fa inni usalli layla abadan min kam ifti julgo jemma kam ha weta ha mi maya do badu to Allah o ya bo wi ana asumu dahra wala uftir mi sumo tum mi yewata min kam se jemma jemma tum wa qala akhar tatabu wi ana atadilu nisa fala tazawwaj abadan min bo mi tawre be kam chak min mi tei kam watta ha mi maya ko be ngidi bo Allah be nufi be ngidi be mboda be cuklo be dina be pofta be fitnaaji duniya faja rasulullah sallallahu alaihi wasallam nilado Allah warto isare mu be mbi bo nda wane be wane ngari jami dina ma min biibe e bo nda ko be mbi kambe kambe besdan do majum nda ko be ngatta annabi jo hi wiibe antumul ladina kuntum qultum kada wa kada onon bi ni be nina ama wallahi inni la akhshakum lillah wa be wallahi buran hulgo Allah la waqakum lahu lakinni asum wa uftir misumoto mi yewan wa usalli wa arqud minafan jima mi danoto wa tazawwaju nisa mi tan rewbe faman raghiba an sunnati falaysa minni gaydo sunnam hoy goddum bo wala nayam hadise jibe ayaji ko gaddeten wato do sollugo tego wa zawjatu saliha faydu min as-saada debbo salihi jodum wato dum gabgol bi adama hebbinan mo sare ma ko seyo kanko seyo to debbo salihi jo don der sare goddo de patmare de annore de patmare de ngarol kanko man dum ngarol bandi ko wari non kala ko fe'i ha sare man pat debbo salihi jo don der mare tawan sare man de timidinde fan abi umama al bahili radiyallahu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qal mastafada al mu'min ba'da taqwallahi azza wa jal khayran lahu min zawjatin salihah bi adamajo o faidaki bawo hulgo Allah kam ko buranta mo debbo salihijo e ko woni debbo salihijo
إن أمرها أطاعته وإن نذر إليها سرته وإن أقسم عليها أبرته وإن غاب عنها نصحته في نفسه ونفسها وماله صفاجي ناي تدينغوني ها ديبو كانكو وون ديبو صالحيجو موي وون ديبو صالحيجو مو شاري اويتو ان كبي دو دوم غابغول هير ميدن صالحيجو مان صفاجي ماكو دا دوم دو ارانول ماجي إن أمرها أطاعته تغوري كو عمري مو دو وإن نذر إليها سرته تغوري كو لاري مو سينادو imma o wodi ngarol asli wol wala bo jogitaare mako de gorko tefi mo yian mo kampat tawato yimo ni wato dum hunde senere dum yi o jabata wadgo de ko gorko sunoto ha do mako den na o joftido na o goddo mo faunata ko na o goddo mo wodata den o aran kam o do wido her umroje goriko o goddo mo giddo de goriko yimo padi asayo won aksama alaiha abaratu eto gorko hunake do mako o fewna hunere goriko man to gorko wi wallahi ayata o yata man non amma wallahi ayata su wurto dile se gorko suma balita di hefa una yerew sanu kare ngendata to o do salihi jokam to gorko mo wallahi awattani timmi awattani ma da bay una yere salihi jokam amma o yakam wallahi ayata to gorko man tasko be nyamnugo kadi walla bo suma go fakado yan to yeyi bo mushkila wadi wa in ghaba anha nasahatu fi nafsiha wa mali to gorko wirnake o ayna o rena o nasena dum ha nafsu mako be jawdu to gorko dilli wirnake nafsu mako hendu me matadu mana wala mo hebi nitta bandu mako e jawdi gorko bo ayna dum nyamdu sare mum jawdi mum kala ko gorko mari pat aran ayno dum kam dum debbo tawen o do hakkili o yida ko torri goriko sifaji nay to debbo yidi lattago o salihijo aran hana to be rewbe aljanna o lato o wodidi do wadago gorko her ko umri mum de goriko yimo pat o habde gorko man yamo be seyo lattago goddo o joftido pondirdo wala ko yalimo de gorko yimo fu bernde o mettatan to hurtake do bol yeta bura mako en tum ngam kanko o jogitaaki dum ngakkere sifaji majo en non bo latago to gorko wirnake o ayna nafsu mako o ayna bandu mako ayna jawdi gorko man e to gorko wodi ko huni wimo a watta hadimo o hado er hunde majo Allah hokku dirira men rewbe sifaji majo wa an sa'd ibn abi waqqas radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سعادة ابن آدم ثلاثة غاب قول بي آدم هر كوجة تاتي غاب تراكو ماكو بوساو بوم كوجة تاتي غاب قول بي آدم كم هبقو المرأة الصالحة والمسكن الصالح والمركب الصالح مرقو دب صالحي جو ان ارتي ان دار سفاجي ماو كدي تو قد او دب صالحي جو او دي بو ساري بو ووندي de inde bi adamajo bawo chuddo hi ha mare e siwte don e nyalle don ndiyam koydum ha mare annora koydum ha mare do woni maskanu salih wal markabu salih ba ante wa bo salih o mbotka mbonga to dum jamde to dum dabbawa ko wa'oto man bo dum boddum do gabgol bi adama ha duniya kam do majo ngabtara ko bi adama bo her kuje tati man kanyum bo al mar'atu su wal maskanu su wal markabu su margo debbo kalludo to en gidi fam gomo kam na o wala sifaji nay goddo woni o kalludo to umra ma o do wata ko mi wima wado wada wala ha mako to gorko laari mo sey ata ko ngam na o goddo diido hunde her mako ngam gori ko yamu do welu dum damata mo o do bo den dum mar'atu suman e to gorko hunake wima awattani o wada hunde majum do dabiya mako e to gorko wirnake bo tawen wakkati man to dili dum kanko bo yasi non na aynu go wala kadi o aynata hore mako sakko ayna jawdi gori ko to Allah wadi hoddirore hoji gedal goddo debbo kallido o hebi ngaftara ko duniya heemo wal maskanu su sare bo lattinde yenirde hallunde de billi de ko ndiyam chaddum se daydum nyette ko nandi wal markabu su be ante wala tinga kalluga njarlunga nga wawata hewtingo goddo hajeji mudu to nda do dedirabe wato dum fudum ayaji Allah chenido be hadiseji annabi sallallahu alaihi wasallama dede ko solnata bi adama do tego sallama do otea bes den do majum fu inna zawaja ibada yastakmilu al-insan biha nisfa dini te godum dum dewal bi adama hebboran be magar reta dinamu o hawra be jawmi ko do buddu wodgo yaake be sinuye fa an rasul radiyallahu an anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man razaqahu allah imra'atan salihatan faqad aanahu ala shatri dini mu'alla riski debbo salihijo mardo sifaji kandinadi go Allah kam wallimo do reta dina mako falyattaqillahu fi shatri al-baqi Allah wi ohula Allah kadi hareta luttudo bo goddo on Allah yedi mo debbo salihijo reta dina mako kam Allah hokki mo lutti reta reta bo ohula Allah hamudu ndani non annabi jo wi sallallahu alaihi wasallam man arada an yalqa Allah tahiran mudhharan
فلتزوج الحرائر on giddo hawrugo be Allah o cenido cennado den kam o tearimbe o tearewbe o taborimbe do hawran be Allah o cenido wodi Abdullah ibn Mas'ud sahabojo wi law lam yabqa min ajli illa 10 ayyam o wi to Allah humpitiyam wala ko lutti ha ngendam am duniya se balde sappo wa alam anni amutu fi akhiriha mi andi baw nyalde sappo mi mayan wali tawlu nikahi mi wodi bawde tego her nyalde man sappo da tazawwaju makhafata al fitna mi ta andir nyalde man sappo wi do sahabojo o wi to ni luttari mo balde sappo be kumpitinomo an do bawo balde sappo amayan o don yi abo o wodno tera o wi ngam hulgo fitna soyne debbo do o te ando bawo balde sappo man o maya waccamo holli sahabo en don cholani tego be don gi aybe soyne tego be don gi ambustumajum na do hunde de duniya yerdoto bara yimbe hande en gerdi goddo te ay man do billahi mo do yi anon dum do dilla non damay mo sinkata dum sam to Allah hokkimo cede o laara limce padde goɗɗo o ñootaw ɗo yiiloro kanko kam unumatale o te an majum to amma kamɓe kam nanino teego ɗum wiyete aran ko ɓe ardinta to e ndaaro jonta bo hikmatu zawaj hikma teego ɗume won boteji teego man ko ɗum wonanta ɓi adama aran kam deɗiraɓe hikmaji kam juur ngam aran ko teegal man waɗanta ɓi adama kam إن الغريزة الجنسية من أقوى الغرائز وعانى فيها بيادة مورد غرائز غريزة بقنا بيا كسوتاتا وود غريزة تيغو غريزة نيامغو غريزة يارغو غريزة بيرنغو غريزة سياغو واتو ام كوجي اود اسي دي هبي آدم اد اتتاكو هون دي بيدن نور بي آدم توالي سيو بيرنان او ايدي وسالي كو سينا تاما بطوالي سيو سيو نون هون دي جلني دي بطوالي نابن جدا ما كو ايدا جلغو جلن نون نور بي دم غرائز ɓe mbi garisaji ɗi ɓi adamajo mari ɗo ɗi patmaji garisa ɓurka margo ɓoggol catugol kam pat garisa teego ɓuran satugo ha majum goɗɗo wawan joɗago oɗon mata weɗo oɗon maɗi non ha ɗum neɓa o wawan joɗago oɗon mata ɗon ka oɗon neɓi noon ha to ɗum fanti amma teego ɗo kañum kam wakkatire wonde kam fawtama wurtinande sunon o anda ngam ɗum ɓoggol catugol hunde man nde mari to nda teego ɗo wawa renango ɓi adama garisa man yerna garisa majum dede ko garisa man ɗomɗititta bila muskila bana ko Allah cenɗo wino ha aya to wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa jaala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dalika la ayatin liqaumin yatafakkarun dede ko deƴƴinta nafsu ɓi adama man teego annabijo alayhi salam abou hurayra filli hadise ol أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن المرأة تقبل في سورة الشيطان دبو تودون تو هوجي دو بي ادم دو دم سورة الشيطان غدو ييتا وتدبر في سورة الشيطان تو ويلتك باو بو سورة الشيطان او وانجينتا فإذا رأى أحدكم من امرأة ما يعجب تو غدو مون لاري هر دبو مو ياسي كو باو ري مم كو يوسيروم كو فوتاني مو واوكيني مو فليأتي أهلو وارتنا كوريجي ماكو كو مري حساره فإن ذلك يرد ما في نفسي دم لوتنا مكو ماتا هور ماكو ان داري بوتي تيغو مان لورتان غريزة بي آدما دبو واتو تولون هوتي دو بي آدما نادم كان كون جيتين نغم ما جم دو دي كون جيتين دبو ياسكا و بوضو اما تو قلو تي متو نادم كان كوسم نغم اران كان مشيدان قلو يانو تو جالي ما شيدان موسي يسو بي آدما جو اندا ودا مودو نون دبو من وي دو دي هي بي بوتا وين قلو رو بي وماري حسار ماكو ngarol ban maɓɓe amma yasen ɗo cuklimoɓe kay koreta yimɓe mako asare amma ɓe ɓuuri wodgo ha guite mako ngam ɗume ɗo cheytan o yiyata ha ɓawo maɓɓe cheytan bo yiyata ha yeeso maɓɓe ɗum fayden wadgo debbo jaagueji muɗum o wangina ɓawo mako ɓe yeeso mako o tokko lawol kam masi oman sey Allah hoynan mo tan ɗum hunde sande masin dow mako ngam oɗo yaha o cheytan gal ɓawo ɓe yeeso fo oɗon fitna julɓe Allah ha yaadu mako man oɗon ɓilla ɓiɓɓe adama en ha o yata majum hatta annabijo wi to goɗɗo laari o wawkinake ɗum watana koreji muɗum ha saare muslim ɓe abou daoud ɓe tirmidi kamɓe pille hadisol abou hurayra man wazawaj huwa ahsan wasila li injabi l aulad teego ɗum bo wiyete laawol daygo ɗuɗɗingo ɓikkon annabijo alayhi salatu wassalam sollido teego man o wi tazawwaju l wadud al walud fa inni mukathirum bikum l ambiya yawma al qiyama te e annabijo sollido teego moyte o toon alwadud giɗowo gorum debbo giɗitintoɗo ha gorum giɗɗo fiɗɗitago tumno gorum yiɗira ɗum o defanma o ɗonuma o defano gori ko yiɗirtamo o fawnotoma no gori ko yiɗirtamo mana o yiɗini wadgo no gori ko yiɗirtamo alwalud dañowo bo debbo annabijo solni her giɗanɗo gorum piɗitantoɗo gorum tum e bo dañowo ɗuɗa daygol jo te e her maɓɓe gam mi ɓuura annabo en pat ummatore yawmal qiyama ɓe daygol moɗon
to juldo dañi o besdi ummatore annabi yo sallam to dañi no gas wodi barjari no gas julbe juloobe honobe ha lawol Allah wallobe annabi sallallahu alaihi wasallam dani thumma inna gharizat al-ubuwa wal-umuma tanmu wa tatakamal fi dhilal at-tufula e bo en don pama wodi goddum bo suno dada kube gharizat dada kube baba kudo dum don mauna be bingel tawen bingel pamarel to gel ummake gel wi'a sare am gel nyiba sare gel jida ndare ni mere non gel wa chuudi rewbe magel gel wada bo puccu magel gel wa auto gel wada gesse magel bo gel remata bingel pamarel del bo tawen do wawa do yarna don hadda gel hollida biya man don ha magel diga ko be dañi gel ton do be ta gharizatul umuma beje baba ku gharizda dada be baba do don ha bi adama so na be maunugo teraman debbo ma heba o dañi man gorko heba o dañanama be majum no heta dum timmidira ha bi adamajo e bo li shu'ur bi tabi'ati zawaj wa ri'ayati al awlad yab'athu ala an-nashat wa badl al-wus' fi taqwiyati malakut mumtalakat aw malakat al-fard wa mahibi wa mawahibi o wiyo matugo bi adama teddenga o tei nyande bi adama jo tei o matan debbo do dow mako nyawmum kanko hurgata to Allah wadi nyaw hande kanko nyamnata kanko watta suudu to nyande bi adama ronda kedum aynu go bikkon wadi dow mako o dum besdan bi adama ha tiddo huwa tef godde rino mare mum besdorto tawen o yidi mare mako besdo gese mako besdo chalaje besdo fayandali ila al-amal ngiyam o dilli ha kugal min ajli an-nuhudi bi abaihi ngam o daroro be teddere tegal man ha o dararo be wajibi mako fayakthuru al-istighlal o huwa njur wa asbabu al-istithmar la bino bezdila jawdi mako wadan njur dum do dum besde nan mo risku mako dum wadan mo maral mako dum da njur lawol noy tegal barki nirtago nangol wangani en kadi tedo kam na hebata nyallugo les ganyi kam na dum warata na on kam gamti ay andi hirto tan o te ay to hirngo wadi o andi o yata midi mako andi o yata wala ko yalimo o jalan ba o yidi o jodo wala no yidi wala ko yalimo ngam debbo gondo sare buram mo singulla ko billimo dum bi adama yo timmidi do o jodi baade wakkati to wodi ha Allah wadi o yata o yaha sare mabbe ha hamma mako ha moy mako khalas ko yalimo be kugal biya mo do jodi tawa be sappo e do jodi dubi no gas e jo yago yoso be te ay ndokka be kugal ler boro be bi a wala hakkilo na be biete a wala hakkilo na minin be ben biata min ko wona galla amma o yakam maro de bote fa mo jibana lope kam kam tammi riskugo lope o ido jibana goddo kudo o ido wana goddo karal o ido wadna goddo tumberem o remanan dum amma goddo mo te ay mas'uliyya wala do mum maral mako famdan masin haaje mako fu pade de giggaade ne bam limce pasade suy timmi dum bo tatne khalas ngam majum teego man dum lawol wadgo ummatore huwa ase ban nokkuje meden do to Allah fondi no en bibbeji men teyibe teama riskuji ngaran halis diman ngam be kuwan wawan be hugo lato jawmu en jawle jawmu en ba anteji kambe coro jotto lesle deji meden do amma to be teyino ni en daran jotta bo gorgiraama e tebe ka banna nyalata be mabbe to teyini faltake be kanyum kam rimdi wurtake dawdi majum yan ha nange huwan be don jalamu asuglake way nyalde fere o warta be o kam na do wa'i mobilel mudum gel mudum asuglake nyalde fere o jono en jata sare na be gurto dilla be mako to tegal dum lawol riskin go bi adama ngam dum umminan goddo ha hugo ha dabbugo jodaago mi tiata bo dum lawol masibo bi adama juman o tiata amma mota chali nga fowe o maran nga be ti ayu noy mari mota sakko mara noy mari sakko mara an bo la wala yimbe be ngala rewbe amma be dum mari chalaaji mabbe be kanti na be ngala inde kantiji kam bat jawmo rewbe mari di ngam kambe mari dole hugo motaji fu be tebe mari dum amma o kam joddo yele non bakoy do go lamba wane ni kanko mo yiri rimaga watta watta te godo kandi Allah wadi mo lawol man to en bi gonga bele Allah wadan hanu pinano majum ha en gado le gaden ninde wuro men daren be te ayi don jodi mere be noy mari ba ante je do ba wuro do be noy chalaje moy be sare mum kayim bo nasta ma apare wala mawte ay wala tewe ke batadu to bi adama yaw na hore mum law o nasta der silk be Allah moƴƴere do mum moƴƴede Allah waddanta bi be adama tawen bo jeddiraɓe marɓe rewɓe jurmuri ɓuri margo jawdi te mi ma goɗɗo rewɓe um nayo ko a andamo a mijotomo anumata ɗum goɗɗo pamaro
tema re ma ko dido non pamrata dum tema debbo goto o ka foti latto lafudo amoti ma goddo rewbe nayo na fakad Allah bugal ndo de gayro e man nayo to ni dum way dum sunna Allah cin do terindika ka ittatako tegal dum lawol barki din go bi adama jo habda o tea to o tei majum o jarribo Allah o daran ko Allah cin do wadantamo Allah jayintamo wadnamo labi kude o huwa kude man bo de barkida ndani e tele man boteji man jur hikmaaji man jur der maaji man do hawtugo ummatoje to tele galano kam yimbe fanna jotto ferum ferum jinte tawen goddo suno wada masalan bamayde wada ummatoje ngara kauta dasotiral tele telo ngatta e si ko en ngara israabe israako makara kala yimbe kam fubbe no be ndayori fu be ngara be kauta o wane mako o bappa debbo mako dum warato suno wadi dum hawta dum duddum to se wadi dum hawta dum duddum be laabi tele dum warata en tawan goddo waran o kodo der wurongo ko mo mari o tiare o be kinta to nayo o warta buram bi wuro darja to hunde wadi mo tawa ummatore hawti ha dammugal mako e si ko en bibbe yimbe mudum bandirabe mum sobirabe mum o hebi lenyol fechake be tego to ase tete tirgoman dum lawol hawtugo ummatore lawol gol watta ummatore jogotira der boteji tegoman gal jamu to tele don bada ha ummatore wodi jamuji dum watta hatta yimbe nyawndigu bana andube andal docteur embe bi dum besdan ko jutgo balde fodde bolide ma e ko biata ngam be ngadi recensement do duniya do be jokki marbe rewbe be ngadare buri be buri maygo be tay be tay burta maygo do duniyaru tebe ben burta jutgo balde burna jutbe balde kam fu en tawan gal tebe dum burta rewbe worbe fu mayo be lawbo fu gal be tay rewbe do warata ha wato goddo do o jeno non o dun jeno o dun wada jeno mako ha o nayi o tugga sawro o jeno non en tawata pulde bamaju dum pamaru ndotti jonon kugal mako kallungal gawon kam zinangal gan o tokki non ha o tugga sawru nda balde mako juti en tawataabe on kam timman gaay maaju wala bo o tuba o wota hidde ko balde mako man naywa to do do dum tabitini jamuji bi adama en do bes doro be maaju anna al mutazawwijin ya'ishuna mudda atwal mimma ya'ishu ghayr al mutazawwijin do kadum hunde tajriba jarriba dum do duniya non maaju dum way to kadirirabe do seeda go koccuden her boteji teego boteji man ha dina bote man ha risku bi adama bote man ha jamu mudum filan bo jonta do kam derirabe na soyne tego man kam to be bino en dum do rammina balde mana en pamatano amma hande kala en paman wangugo masibo mo Allah neli wara hito jeno be de kita sharia wala biete dum sida dum dum fammi en mo tiata man kam na jotta ga kan kuma o do lara fakat hunde onde nanga bi adama o yaabe biya mo an kam taskatan o yora nin yorgo o timma rewbe mako bo tasko ndena man non akthar yimbe nawndo be bi to dum nasti be bi sida natiya bi adama be bi mo balde o juti man du sappo wata duniya bawo majum do kam juta balde jo mayan asawere man mayan le bidir mayan le bitati e wala bo lawol no dum tokkorto bi adama burngol sembe balawol zina majum to den tego dum lawol kisnawol ummatore luttowol nedda ko ummatore wondo ummatoje de acci zinaji mudum teyibe teama tawen nyawdi gujji duddi kampan gadi hado ummatoje riskuji lesdi pecho ummatoje maramareji ngam barkaji tego maju to en gidi jottoden nukda gotka fere wete hukmu zawaj dum ekita tego en dari ha bawo do tegal dum dum woni kanjum en dari bo hadiseji be ayaje ko sollido tego en dari bawo man hikmaaji duddi boteji duddi kebotodi be tego e kita tego dum dum dume fardun sunnatun mustahabbun makruhun mubahun kita ahkamu shar'i kam najui tele man do dum dume de eftata her kitaji tele man kitaji man jui pat wottegal lattingal wajib wottegal lattingal mustahab wottegal lattingal mubah wottegal lattingal bo haram kala kitaji man di fu wodi bo tele tokki don to en daro aran kam ngale woni tegal wajibi wal mana do moy gor ko tegal wajibi to yajibu zawaj ala man qadara alayhi wa taqad nafsuhu ilayhi wa khashiya al anat sifaji tatto di kawdo bi adama tego mako wajib hukmu mudum wujub o wawan do tego o wot ko tera be ko nyamna nafsu mako bo don mari haje debbo man e o do hula bo to tayi ukka go andir zina billa so inde tego man
owodi no tera odon mata bo suno tego e odon hula bo to tay ukkago hala harmini odo to jami en tego am wajibi na sunna mbi en mu hukmu zawaji ka wajibun anta tego ma wajib owodi no tera odon mata bo haje tego odon hula bo to tay taw ukko hako Allah hadi tego mako wajibi ngam ren go mako nafsu mako man do du wajibi do mako bi adama to wawan o tan do du wajibi النبي صلى الله عليه وسلم ويا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء اون سكابي اون باودو تيغو در مودون جوغو تيا مواواتا بو او سومو غام سوما غومان حوبانن مو غيددي ماكو ييوان سونو ماكو بو رينن فرجي ماكو بو كانجوم مان دوويتي فادودي تو دو شريعه الاسلام كا وادي imma tego walla wadgo ko annabi jowi o ta to odon mata baw o wod bawde odon mata bo haaje man odo hula bo tata o ko hako halli to o tey man o wadi e to odon mata suno mako man o wawata muygo amma wala no tera kanko bo no sharia wi mo kanko bo o nangta nafsu mako o sumo ba jawmirawo cin do wi wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum allah min fadli on mo wala bawde no tera o nangto ha Allah jeyntiramo be moƴƴere mum e bo ko moybi adamaajo o hebayno o tera ayaka huwanan mo o hebayno o tera o dabbata rewbe jananbe o joodi non o do suumo ba annabi jowi sallallahu alaihi wasallam nebata ko Allah wadanta mo lawol no teyira nga wadi sunna lawol jawmirawo ngol o feccinirta ban jawmirawo cin do wi falyasta walyastafif alladhina la yuna nikahan hatta yughniyahum allah min fadlihi ha Allah jayntabe ha moƴƴere dum ina Allah cin do waadu mudum joodi do nanti o wawanti o wawaytego o do mata bo haaje tego man to o nantake o sumake ban annabi jowi Allah wadana mo lawol tego majum azawajul mustahab tegal lattingal gidangal on bo motegal idante dum amma man kana taigan walahu qadiran alayhi walakinahu yamana nafsi goddo odon mata o yide o tea o wawan bo tego amma odo holi bo nafsu mako jalata ko mo wada kallum o kam tego mako man mustahab gidan ngam wala ko jalatumo yaramo ha haram tego mako man dum gidadu abdullah ibn abbas o wi la yatimmu nusukun nasik hatta yatazawwaj dewal dewo timidita seito o tei الزواج الحرام تيغال حرام بودون غال بونو غال واي تي اوو غام او تورا ديبو ماجوم كو هير گندال بي موم كو ها نيامنو غو دوم نانما او تي غام او يانغيتا هوجي بي ادماجو او وادي ريس ماكو غام او يانغيتا دوم تيغو ماكو مان حرام ني تو كانجوم اندي وني انيه ماكو تي اي دوم شريعه كانجو وني مبودي غا ماكو kala de gorko andi ba imamul qurtubi o wi de kala gorko andi wawata nafugo do debbo wawata sadaki mum wawata hakkeji mudum taw da ba mo taw te aman wada ba annabi jo wido sallallahu alaihi wasallam enon bo der ko torrata debbo man daga ta ko la yajuz an yaghurraha binasabin yad'ihi wala mali wala sina'a daga ta ko estugo debbo dum bo der teego be torraman noy woni estugo debbo man o wi amo lenyol lisdi panna won lenyol teddangol to lesdi ni lenyol gol do woni bangtingol o wi'a minna mi lenyol wanewol asgol am kaza am naw kangol bo debbo majum tera be mako do asgol teddungol ha yimbe debbo go yaata wasina wasgol majum do dum der zamba do woni mi wanewol ha asgol amma bo naw kambe walla bo jawdi o wi'a mo kanko do kanko mari motaji kazaaji societe wanewa ga mako be tera be debbo tawana kanko mari dum